weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wendu bosaya wendu nodi gemu jogantoro botanda sare demba wulli weste sare briya kon waktu yoni hato faradalla kame lewa fulɓe ene jiya e gardinde kabruji mena to leydi sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi yonnani wargo suka sénégal najo baraɗo tonto italie tonto leydi mauritanie caggal nde kayitaji jonɗi joƴƴina e galleji dadiɓe lamorgo ngo dadiɓe ɓe tawi arata pawi juuɗe men ñalawma hanki yogay bandiji tampinɓe noksata tonto leydi mali ɓeɗo henna ɓe woru men uddane coka lafaji ha ko ñebbe e kolliri oɗo ñalawma hande hoorejo jagorɗo yo accita golle muɗuma tonto leydi gambi jagorgala kalfinagala gueɗe fina tawa caggal yaltini konngudi mum laamu leydi gambi dañi jabtaɗe ma en ketto hen musidɓe men kodde nene abouba oɗo ñalawma hande to leydi guine nokku biteɗo matam ko seppoji juɓɓina toon ha ganduɗa dariɓe beddima toon lakkere mosiana kabruji mena joolam jaɓeri ko haali abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jafoɗeno jaslari jeetate mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetate kabruji mena ɗemgal pular leydi sénégal no mbiruɗen e gardede kabruji mena hoorejo leydi sénégal Macky Sall ñalawma hanki o bato jagorɗe kanko e yaadi makko kala ene wondi kadi e catal bitegal Benno Bokk Yakar kamɓe noon ɓe jonnani wargo oɗo hen gorko biyeteɗo Idrissa Diagna wara ko tonto leydi Italie taw kadi yoɓi fittanu makko ko gorko jinnoɗo jokkitoyde balɗe mum tonto kaso kamɓe hoorejo leydi sénégal noon kanko hoorejo leydi sénégal o ñaguima laamu leydi Italie nde yurtoto e ñawore taw kadi ko ñawore wonande oɗon gorko barɗo oɗo hen ɓiɗɗo sénégal najo ha joni tonto leydi sénégal keddoɗen ma en kaale Mbour Joal wonande kay dadiɓe e hettinaɓe e ndenka kame kisala maaje leydi sénégal taw kadi ko maaje kaɗɗe e gollotoɓe catal bitegal DPSA walla mbiyen tan DPSP kamɓe noon ɓe nangui laaɗe jonɗe no fewi kene fota wonde sappo e jeenayi laana ƴeŋŋinama caggal kay nde ɓe mbaɗi hen ko fati e banggue loskoji mabɓe kene fota wonde capanɗe jeegom e jeenayi laana tawama noon hen laaɗe sappo e jeenayi ndewani lawol ko wona ɗum ko noon yoga hen ƴeŋnama caggal oɗo saaha mo gonɗen koɓe himmiranɓe gam yurnitade ndenka e kisala wonande ɗeɗo hen laaɗe caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen yolayru ne heewi e nder maaje kadɗe ɗe ha tenti e nder falde Mboura caggal noon teskede yogay awoɓe gona kay yurnitoɓe ko fate banggue ƴewdirguel ko wiyete météo wona kadi ɓornotoɓe wuttoji faabo ko wiyete gilet ko wona ɗum walla mbiyen sauvetage ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye loskoji mawɗi no fewi gam jaggude yogay laaɗe taw kadi ɗen laaɗe gona laaɗe ndenka kame kisala ko wona ɗum ko kadi laaɗe kewɗe kadi ma mbaɗe ko wiyete matricule kala hen laana ka waɗaka ɗum so tawi kadi jaggama walla ni kala hen laana ka rewani lawol taw kadi ko awoy mum so tawi jaggama ma fawi amade hakkude ujunnaje sappo e ujunnaje jeegoma ha joni tonto leydi sénégal keddoɗen ma en kaale Aïda Mbodja gonnoɗo jagorgal kalfinalgal gueɗe rewɓe e saaha laamu Abdoullahi Wade ñalawma hande o yaltini konngudi makko ko wiyete 8 mars eɗen teski noon 8 mars ko ñalawma teddiniraɗo rewɓe windere nde kala kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓesguji sénégal naɓe ne keɓli gam kay ɓesguji sénégal naɓe ne keɓli gam gembude debbo beele ene laamo leydi sénégal caggal noon teskadeɓe yogay nokkuje e nder leydi sénégal ene waɗa ko wiyete kay ene walla tan mbiyen ene waɗa piile rewɓe walla tan rewɓe ne tampini hen ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen darde mabɓe kay ko yoɗɗum iw ha laaɓa ha wiye ceera semgui wi tonto leydi sénégal paɗen ko tonto leydi mauritanie ɗo natɗen e nder leydi mauritanie ma en ketto musidɗo meɗen Mouhamadoul Ghaliba ko fati e cimtol 8 mars holko saabi 8 mars ari.
ko gila nden kay rewɓe puɗɗitorade ngam namdade haqqeji mumen ñalɗi noon ɓurɗi teskede kay pigginen faade joni ɗum fudduno ko ñande hitande ujunere e temedde jeenayyi e sappo woni 1910 ko jonde rewɓe hewɓe jooɗino mbaɗi conférence woni conférence international mo rewɓe jooɗino taw ko rewɓe socialiste uji namdade haqqe mumen e 8 mars 1911 yen hitande fawi hen ko nden tigui fodde million debbo e nder leyɗele Europe foof mbaɗi seppoji mumen namdade haqqe rewɓe duuɓi tati fawi hen woni 8 mars 1914 ko nden tigui rewɓe Allemagne naɓe mbaɗi seppoji mumen e nder jokli leydi Allemagne foof namdade haqqe mumen ha tengti kay yo ɗacce mbatta wotode so sumgoji mbaɗi duuɓi hitande fawi hen woni 8 mars 1915 ko nden tigui rewɓe mbaɗi pottital mumen e nokku biyeteɗo Oslo namdade haqqe mabɓe namdade jaam arta hakkude mabɓe kadi rewɓe keeɓa haqqeji mumen ha timma e 8 mars 1917 ko nden kadi rewɓe pottiti kamɓe rewɓe ɓe mbaɗi pottital mabɓe to wiyete Pétersbourg taw woɗɗani ko kerol hakkude leydi France e leydi Russe nden noon kadi ɓe mbaɗi erago beele kay rewɓe dendagal rewɓe Russe naɓe foof notiti hen ɓe mbaɗi seppoji mabɓe ha 8 mars 1921 ko nden tigui Lénine yamiri kay e kala 8 mars yo wonna ñalawma rewɓe yo rewɓe keɓa hay wona ñalawma rewɓe mbiyen noon caggal nde caggal nde deuxiéme guerre gassi woni 1945 8 mars dewɗi hen ko nden tigui rewɓe nden tigui watti mawninede 8 mars watti mawninede e nder leyɗele Europe foof ha tengti wiyete l'Europe de l'Ouest ko nden ñalawma o watti mawninede e 8 mars 1977 ko on woni ñalawma ɓurɗo tengtinde saabu kay ko ñalawma fedde gotago windere wiyetede loni ko on ñalawma tigui e jonde mabɓe ɓe joodi ɓe tengtini tigui ñande kala 8 mars ko ñalawma rewɓe ko ñalawma mo rewɓe teddinira e 8 mars ha 8 mars 1982 ko nden tigui leydi France gonɗinen tigui woni ko wiyete officialise ñalawma o wonde kala 8 mars ko ñalawma rewɓe e on so ñalawma so yonti kala rewɓe gollotoɓe e laamu e gollotoɓe e société ji gollota ko kadi ko yoɓeteɓe woni ko wiyete chômé payé ɗum noon kadi woni e nder jokli leydi foof taw ko leyɗele les français wonno e jimadi mumen gila nden noon faade joni kala 8 mars e koko mawninte e 8 mars hitande gonɗen nde ñalawma hande o ha joni de rewɓe windere ɓe kolori so tawi leydi gotiri e nder windere he ene teska rewɓe keɓani hen haqqe mumen kala hitande e koɓe mawninoɓe on ñalawma koɓe waɗoɗo seppoji hande rewɓe keeɓi haqqeji mumen foof e nder windere Ali Abouba golle ma jooɗi peewi e cimtol ko fate ñalawma teddiniraɗo rewɓe e taw kadi ko ñalawma biyaɗo 8 mars toon to leydi Mauritanie ma en kaal caggal nde kayitaji joƴina walla mbiyen caggal nde plainteji joƴina taw ko jonɗi no feewi e nder Nouakchott taw kadi koye galleji dadiɓe ɓe tayyereta ñalawma hanki o pawi juuɗe men yimɓe tato taw kadi ko ɓurnoɓe hamminde wuuro Nouakchott kamɓe noon koɓe wuyɓe mawɓe ɓe ɗaccani bitikaji ɓe ɗaccani galleji e teni kadi aɓe ndewa kadi neɗɗo haɓe nanga ɗuma ko wayno jaggude ko wiyete chantage jagga photo neɗɗo mbaɗa hen montage e ndewa e muɗum ha woda ko tottuma walla wasa toddema mbaɗa publié ɗen gueɗe kala ɓe mbaɗanno ɗum kamɓe noon ɓe pawama juuɗe ɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe e ɓoyata maɓe ɓennine toon to ñawore ɓe mbawa nawede cuuɗi dumbirɗi ɗi kamɓe dadiɓe leydi ndi noon ɓe kolliri oɗo saaha kamɓene darde mabɓe ko yidde kay fabade ɓesguji leydi ndi beele kay ɗeɗo gueɗe kala ene giwa e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kalele Mauritanie ko jayde wiite noon jagorgal kalfinalgal ko fate banggue diƴƴe laaɓɗe jerteɗe e nder leydi Mauritanie ñalawma hanki o yeehi toon to falde Brahna walla to miyen yeehi toon to falde Asaba jaafoɗon yeehi ha toon to falde Elaga toon e nokku biteɗo Bohdia nokku biteɗo Bohdia ko toon o yeehi ñalawma hanki on e tawi nder falde Elega e caggal nde banque mondial walla mbiyen tan boñ windere nde e caggal nde ɓe jaltini kamɓe laamu leydi Mauritanie caggal nde ɓe jaltini e kene wona milliard uji jeegom piccal 5 taw koye koppareje ugguya ngam wallide leydi ndi beele ne daña ndiyam ngarɗam oɗo saaha noon ɓe guditi toon nokkuji kay taw ko ganduɗa ko jarirɗi ɓe kolliri noon finoɓe nden falle nde kolliri hen beele mumen no feewi ñalawma hanki o noon goto kay e yaatiɓe ngal ɗon jagorgala e werla goto mo hinde katkata ko kañum tigui e nder wuuro Alega e feeri debbo taw kadi ko debbo jeeyanoɗo e dow booli ha on rutte jomuma gañi hen goto ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale fedde haratinen kamɓe ɗe juɓɓini ñalawma mabɓe taw kadi ko ñalawma battuɗo walla mbiyen ɗe juɓɓini manditare mabɓe taw kadi koko watti duuɓi capanɗe nayyi ko fedde wiiten El Hurri walla mbiyen
El Hura fedde witen El Hur kot El Hur jafodan fedde witen El Hur konde fudda woni dubi capande naya be mawninde fedde gardogola Samori Wulde Baya Wulde Bey ko kanyum tigi dawi didona nyaldi kanko o suuti kongudi mako o holri yidde mako kay odo saha mo gonen ko pelle haratinen kala gonde nder leydi Mauritanie yo dentu ngona fedde wotere mbele be mbawa habade kalifindi be kabo kadi ko fate bange hiido kame faado kambe non fedde mabbe nde habota ko hay leñol gotola accuni be jidi ko nandirde leƴƴi kala be ngona neddo goto mbele be daña sembeji ngam habtade yogay gede ko be payete e dowa mabbe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kale jayde wiite El Hura kamɓe noon ɓe kolri tonto wuro Joyrata e ndera nokku biteɗo Trés Amoura tonne kadi ko police goto ñalawma hanke o ñawowo weddiɗo men suudu ni ɓurundo saabi ɗum noon ko gorko joom suudu mum gonno tigui koye ceene ene dongna werla ko ɗon tigui kanko police o nde o ariti oɗon werla ko ɗon tigi omo haalda e maɓɓe o suuti jungo makko o fi debbo hello e nden o fi debbo hello caggal mum noon o tuumiɓe noon wonde ko koɓe waɗɓe ko wiyete zina ko ɗon tigi oɗon couple walla tan mbiyen ɓen resodiriɓe ko ɗon tigi gardiniɓe kaytola taw kadi ko kaytola laamu ñalawma hanki o noon kanko on dadiɗo o weddama e cuuɗi dumbirɗi taw kadi ko cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to leydi Mauritanie e nokku Joyrata ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kale Ibrahima Mouhtara Sara taw kadi ko landa potal kame ñawore yaltini konngoli mum taw kadi koye jayde leydi Sénégal witende site quotidien kanko non wo holliri so tawi kay oɗo sifa gonɗo e nder leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie so tawi waylani jaɓɓal ɗo hen e duuɓi jeegom paaɗi e kulhuli jogaɗi ya taw kay ɓalejo ne jogori heddade laamu leydi Mauritanie ya taw ɓalejo ne jogori heddade laamu leydi Mauritanie caggal kayɓe puusire seeɗa seeɗa e kamɓe kala koɓe seɓɓitiɓe tene kadi ɓe ngala ndimago e nder leydi ndi o holliri oɗo saaha mo gonɗen maccugago ha joni kalifindi ha oɗo saaha mo gonɗen ne tawe e nder leydi Mauritanie e tene kadi o wasiyima leyɗele ɗiɗi ɗi kala leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal yoɓe ndento tigui rigui kala ko yoɓe ndento ko wanno e duuɓi jewtuɗi e guila wattani hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kale jayde witende Sahara Média kamɓe ɗon ɓe koliri safroɓe hôpital safroɓe suudu safrirdu woni toon to Bouteye Mite kamɓe non ɓe jippima e booli ñalawma heccanke o gam hollirde mette mabɓe hofgo juuɗe gollotoɓe suudu safrirdu wiyetendu suudu safrirdu jafo suudu safrirdu wiyetendu Ahmed Ben Khalifa kamɓe non ɓe natani ko wiyete hofgo juuɗe caggal on hollirdeɓe ken wona joni lebbi joyyi joɓɗele mabɓe ndewani lawol hay so tawi ɓe jooɓe ko mabɓe gulla haaɓe luuka nde jobdi mabɓe fuɗɗo jippade tonto leydi Mali paɗena a tete gonnoɗo hoorejo leydi Mali suuti konngudi mum caggal nde arno tonto leydi Mali taw kadi koye dumunna dabɓo no feewi e caggal noon nde landa makko kakay yinno yo artu toon landa makko mbiyeteka PDSE walla tan mbiyena PDES kamɓe noon yinnodeɓe kay koɗo hen biteɗo Amadou Toumani Touré laaminoɗo leydi Mali yo artu e dawrugol leydi Mali kanko noon wo holliri oɗo saaha mo gonɗen wutte mo ɓorni o ɓorti on teni kadi o wahliti sawru mbaggo ko honganno ko na ɗum tigui welatamo oɗo saaha mo gonɗen welatamo oɗo saaha mo gonɗen ko deƴƴude o wasa nadde dawrugol no fotirno ha tenti e dawrugol leydi Mali o holliri noon nawtunomo toon to leydi Mali ko jarnade e wonande kay ɓen ɗoftunoɓemo e saaha mo o wonno e laamu ngu ha e ko iwe laamu ko kala e kala saaha ne noddamo ne kalda e makko ko ɗum tigui saabino ruttade mo toon gam jarnade ɓeɗon e darde men fayidinde nde daari e nder leydi Mali gam wonde caggal makko ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale ɓeɗo hen rewɓe ɗe worɓe men gudda taw kadi koɓe laafaji ha ko ñebbe e tumunoɓe ne mbari yogay koniyankoɓe ken wona koniyankoɓe nogasa fawɓe e taw kadi ko laafaji mboɗeji ndenanoɓe galle lamorgo e kamɓene ɓe jippima e booli gam hollirde mette mabɓe ha oɗo saaha mo gonɗen e worɓe mabɓe nana ndumba e cuuɗi dumbirɗi teni ñawaka ɗaccitaka e kamɓenen ɓe koliri hoorejo jagoɗo biteɗo Simala Boubé Mayga yo accita laamu mum ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en
ka ma en jaha ton to koro so don teski don ton to koro e nokku biteɗo gundo guro tonne kadi ko kareli musɗi goni toon e nokku biteɗo jankubo ne wonde nokku biteɗo ene wonde nokku biteɗo tam fadala e ɗiɗo nokkuji kala ko kareli goni toon hakkude dogo kam e fulɓe e ɗiɗo lebbi ɗiɗi noon ɓe ɓuftinani caggal nde koyɗe jaam dogga toon ha hunde fuɗɗi samorde oɗo saaha noon kulhuli mawɗine joga woto kareli ɗi ɓamtade toon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaa ha toon to ORTM mo kayi taw yen toon banimen debbo biteɗo Balila Gaye taw kadi ko gollotoɗo e radio Mali haalirde Mali witeɗo ORTM ma en ketto holko jewtiɗen makko ko fate ñalawma hande o taw ko ñalawma rewɓe ma o haalanen ko fate darde debbo e nder rendo men Balil Gaye jaam ñalle maɗa. ñalle jam tan hande ko ñalawma rewɓe hande jeetati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati meɗe adda yiyandam ewa e gonka rewɓe e rendo meɗen hande o ewa so tawi en ƴeewi en ƴewtidima rendo hande wawata yaade caggal rewɓe so tawi hay koɗo ari e nder galle koɗo ina wawi wadde teskuyaji muɗum e dow rewɓe enen rewɓe so tawi en kaali haala laaɓal ko rewɓe noddete so en kaali hono ndefu yo moƴƴu ha feewa ko enen rewɓe noddete hay so tawi en kaali haala needi rewɓe ina nodde hen wadde jiɗmi wiide tan ewa ko hono worɓe ɓe timmata gaga rewɓe ɓe garani ewa so en ƴeewi kadi rewɓe ɓe timmata gaga worɓe ɓe garani ɗum firti tan ewa ko rendo hande ngo wawata yaade caggal rewɓe miɗo rokka hen yeru kadi ewa darde rewɓe ina mawni e hono rendo hande o ƴeewen tan ɗo jiyen ɗo gorko mo jiyannoɗen en jiyano ɗum ene jogui hono ewa gonka pewka walla e jiiɗe ɗe kadi moƴƴani kono jiyen waɗa dumunna gorko o resa waylo joni noon so yimɓe jii namnima mbiya oɗo de wona ni wayno oɗo de laaɓi woɓɓe mbiya ko desto hono e debbo laaɓɗo ko debbo o lamɓinimo ko debbo o fewnittamo ɗum ɗon noon eɗen jii hande o ewa rendo ngo wawata yaade caggal e rewɓe te kadi so tawi en ƴeewi en ƴewtinima hay golle hande o wa rewɓe ɓe ene jogui on hono darde mawde so tawi en jii rewɓe dognoɓe avion ngaji en jii rewɓe dognoɓe hono train en jii rewɓe dognoɓe hono remorque uji ɗum foof ene jeeya e hono e rendo men hande o wawata yaade caggal rewɓe nana cirnini no feewi eko fati e hono e golle ngam naftude hono rendo ngo hande o wadde Sar Abdoulaye Sarr ko min addunoɗo hono yiyandam eko fati hono ñalawma rewɓe hande jeetati lewru mars ko min Balil Gaye gollotoɗo to ORTM kay Bamako ORTM kay ORTM kay radio haalirde taw kadi konde Bamako Balel Gaye golle man jooɗi peewi tumane mbiɗa rewɓe ne goodi dognoɓe laaɗe diwoje e dognoɓe laaɗe jordi dognoɓe werlaji dognoɓe hay laaɗe ndiyama wonɓe e koniyankagal gollotoɓe laamuji wonɓe kadi e safaruji e wonɓe e cuuɗi caktirɗi hono monen yo Allah wurnu on ko juuti sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie jagorgal kalfinagal gueɗe gendi fina tawa suutino konngol mum faarude e lundiyankoɓe leydi Sénégal kono laamu leydi Gambie kañum e horum dañi ko haali hen ma en ketto hen musidɗo meɗen kodde nene Abouba Seydi Sarr ko noon tigi caggal tan kanko jaborgal kalfinangal ko fate hoɓɓe tubakoɓe aroɓe ɗo e nder leydi ndi daw haalno konngudi tan fewnude ɗum e leydi Sénégal wiide ɓesgu leydi Gambie so tawi ene naata leydi Sénégal ene heɓa caɗele ha tengti to banggue barasuji e ko nandi hen e lundiyankoɓe leydi Sénégal kadi ene keewi haala ene wayno de laamu leydi Gambie de yonnani ɗum hay seeɗa tene kadi wi ɗin konngudi de nawrani laamu leydi Gambie ko kanko jaborgal ngal gotal tan nawori ɗum saabini aɓe ƴetti ɗerwol timmugol ɓe ndewni ɗum tan e jaborgal kalfinangal gueɗe caggal leydi wawi saktude ɗum ngam yafnade leydi Sénégal e ɓesgu leydi Sénégal fof wiide tan de e cehilagal gongal hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ɓe jiyani kene dartina ɗum ten oɗo waktu yarata tan ko yeeso kono de yatirta caggal ɗum ɗon noon ɓe mbi ɓe jafnima leydi Sénégal ardiɓe mun ha tengti kadi e ɓesgu leydi Sénégal no fotiri ko wona ɗum ko de ha joni ɗo e bowal laaɗe diwoje men jamma hanki o de ɓiɓɓe leydi Gambie naɓe
sukaɓe hewɓe ittaɓe toon to dowlaji dentuɗi Amérique jettima ɗo hen nedete e jamma he kono de haalaka holno ɓe poti de kono signiyo office taw ko immigration ɓe ganduɗa ko halfinaɓe hoɓɓe natoɓe ɗo e nder leydi nde on de wawi gonɗinde on kabaru wi ko gonga tigui kono de anda holno ɓe poti kadi anda kadi holko tagui ɓe gartira ɗum saabi no ha leydi Amérique e laamu yawtungu de sali tan tottude ɓeɗo ɓe ganduɗa ko wonnoɓe ɗo e laamu yawtugu ngu ko wiite tan visa ji gam yaha toon to dowlaji dentuɗo Amérique saabu ɗum on waktu fodde ujunnaji ɗiɗi gambinaɓe ene gonno toon gam fadde pour artirede ɗo e leydi men Gambi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema yadude e kodde nena Abouba ɗo e Banjul koddanene Abouba to Banjul keddoren ha joni koye leydi Gambi ma en jaa ha toon to Saare Demba Wuli West e soɗon ciftora oɗo hen debbo wiyeteno ko wiyete ko Jariyata Sow ko kanko tigui wonno majjuɗoɗo balɗe ñanden omo yaduno e ɓinguel makko gorel ne wiye Dawouda Ba ne yarano e lebbi en yara e lebbi joyya taw kadi ko joom suudu ceerno Ibrahima Ba woni miñuma ceerno Bakary Ba goto e dillowo e fedde heblo sukaɓe Afrique taweteɗo toon to Angleterre debbo noon yitama toon to walla tan mbiyen toon to Cotonou oɗo ñalawma hande noon omo tawe toon to leydi Gambi o yettitima e juuɗe koreji makko omo selli omo hiisi wala hay tana goto ɗum noon o jeeya ko toon to Saare Demba Wuli West onon kala wonɓe e dente WhatsApp on jarama tuma kayde kirjin ɗon hawo wawi yitede oɗo saaha o yettitima e juuɗe joom galle makko kam e koreji makko kala omo hiisi ɓinguel makko ne hiisine selli e sen giwi toon to leydi Gambi paaɗen ko toon to Guinée Conakry ñalawma hande o e wuuro witengo Matam toon ni kadi ko seppoji gulli jaw mbaɗa toon rewɓe e sukaɓe e gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yo école aji ɗi puɗɗite ko wona ɗum ko noon ɓen dadi ɓe jippima e booli dañi weddade lacrymogéne ha debbo goto faɗɗi hen nawama to cuuɗi cafreɗi ko wona ɗum ko noon sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru e ndungonɗen kamɓe kala leydi ndi kala ma dillu ko fate banggue jangde e gam wadde seppoji men wiide gouvernement mo Alpha Condé yo iwɗon ha laaɓa ha wiye ceera ñande sappo e nayyi nduɗo hen lewru lundinɓe kadi ma ndentu mbaɗa wuuro maygo e toon to Conakry sen giwi toon to leydi Guinée paaɗen ko to leydi Côte d'Ivoire e nokku biteɗo Bouya tonne kadi ko suka gorko goto yooɓi fittandu miñum debbo e biteɗo Idrissa Koné kam tigui yooɓi fittandu Jarietou Koné taw kadi ko janggannoɗo e lycée mo 4e année ko wona ɗum ko noon hay goto anda holko saabi o wari mi ñiko kono ɗo saaha mo tawi juuɗe dadi ma en garta hen so gueno haji toon to leydi Benin itti cobdi visa ha seeri itti jobdi visa taw kadi ko serdi e watti visa taw ko wangi en koɓe leydi Benin taw kadi ko ujunnaje ɗiɗi franc CFA e taw kadi ko balɗe jeetati jomumen mbaɗata e nder leydi ndi ɗum noon ko wangi en koɓe rewoɓe bo wallaɗe diwoje kami keeri leydi ndi kala ɓe jeeyaka e CEDEAO toon to leydi Gabo paaɗena laamu leydi Gabo ngol woni goo e caggal sumgoji bannoɗi hitande ujunnaje ɗe sappo e jeegom ko hanki waɗi yimɓe yatiɗe Zamping joddi e jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi biteɗo Lamre Matia joddima e yadiɓe Zamping Zakra yimɓeɓe to kañum tigui suuton konngudi mum e kamɓe noon ha hande aɓe qirli kamɓe tigui gañi ɗiɗo hen sumgoji ɓennunoɗi e wona ɗum noon wonno mujib jonde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen hol peeje ɗe ɓe ƴettata ha leydi ndi wawa wadde sumgoji ko fate sarɗiyankoɓe koye lewru avril fandu so gueno haji kono haɗo ɗo gonɗen ɓe toɗɗaki holon ñalawma jogorɗo wadde ma en garta hen so gueno haji oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba hade men yettade Ghali Abouba ma en jaaha toon to Burkina Faso taw kadi ko fedde witende Al Qaida gonnoɗo Égypte najo biteɗo Ayman Al Jawahiri yaltini konnguli mum gam wiide julɓe wonɓe e nder ceene ko wayno Afrique banggue hirnangue yoɓe kaɓo ɓesguji France naɓe hanatta wodde soɗon ciftoro duuɓi ɗiɗi o haalino ngol konngol gam wiideɓe kamɓe tigui mbaɗi janggu wonno ngu toon to Burkina Faso ha yooɓi pittali koniyankoɓe jeetato Ghali Abouba ma en jaaha toon to Colombie France kam e États-Unis d'Amérique bisimilla maɗa hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar jolam jaɓeri koto leydi Colombie puɗotoɗen en teska e kala hitande e nder jokli ɗeƴele foof ñande jeetati lewru mars koyol ñalawma inniraɗo rewɓe ko ñalawma rewɓe mawninta e nder leydi Colombie ñalawma hande o ko debbo goto biteɗo
Lucia Ramirez tawi kadi ko debbo colombinajo ko avocat o meeɗino wonde jagorgal e nder leydi he o waɗi erango faade dendagal rewɓe colombinaɓe foof e rewɓe windere foof ne darota lan beele ne mbawa hebde haqqeji mumen hattima o waɗi erango faade ɓen rewɓe noon rewɓe colombinaɓe ne gaddata ballal mumen ne gotantamo kay e sumgoji paadi saabu kay ko jembiɗo gam yidde ardade leydi ndi o holliri noon so ardima leydi ndi ma rewɓe haqqe rewɓe keeɓa haqqeji mumen hattima sumgoji mabɓe noon ɗamni wadde koye lewru mai darto ndu e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ha joni koto on fannu kono jeyante leydi France e nder leydi France noon e teska e kala ñande jeetati lewru mars rewɓe ene mawnina hen ñalawma o gila hitande kay gila 1982 nde ɓe gonɗini on ñalawma faade joni kala ñande jeetati ko ñalawma mo rewɓe mawninta e nder leydi he e gila oɗon noon nguɗo laamu noon ha tengti laamu Emmanuel Macron gila o are laamu faade joni o mona dari lan beele rewɓe ne keeɓa haqqe mumen hattima ko ɗum saabi e oɗo saaha joni laamu makko e dow inde hoorego jagoɗe makko biyeteɗo Edouard Philippe e ɓene daari lan beele rewɓe ne keeɓa haqqeji mumen e ñalawma hande o Edouard Philippe holliri tigui wonde laamu ngu ƴetti peeje kese faade société ji kay beele rewɓe ne keeɓa hen haqqeji mumen ha timma e nder leydi he kala société noon gollinowo kene ɓuura capanɗe joyo neɗɗo ma waɗe e nder muɗum ko wiyete logiciel on logiciel noon ko ɓedde kay gollotoɓe hen andude no rewɓe poti eno worɓe poti e on kadi logiciel kadi ene lima kadi ko fate ene tesko kay walla ne ɓetta jobdele ɓen gollotoɓe hen saabu ne teska leydi France foof e wonde leydi de droit ha joni en waɗi nokkuji rewɓe jobdele rewɓe potani en jobdele worɓe woni ko wiyete discrimination ɗum noon o holliri kala société mo logiciel o waɗa tawa kay e nder on société wonde rewɓe ɓe ne jooɓe jobdele famdude tawa ala ko jiɓira so wona wonde rewɓe yo on société andu koko fawate al amande tawa kadi ko fawate koko amre fawno forti koyɗe koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen so dowlaji denduɗi Amérique paaɗen mbiyen sifande mawde sifanoma hakkude sappo e ɗiɗi leydi taw ko leyɗele kutottoɓe maayo wiyetego Pacifique nden sifande noon sifano koye lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom e gardogol Barack Obama e saaha mo Barack Obama arduno dowlaji denduɗi Amérique nden sifande noon ko beele ɗeɗo sappo e ɗiɗi leydi ɗi hutotoɓe maayo Pacifique beele kay ya garta tawa koto banggue laaɗe ndiyam woni batoji mabɓe gaddoji marchandise uji beele ya garta one newoɓe itta taxe uji douaniére uji mabɓe kay beele laamuɓe leyɗele mbawa yitade hen koye mumen sifande moƴƴere no fewi kono oɗo Donald Trump guila o are laamu faade joni sifande kay moƴƴere e bonde foof tawi kay ko oɗo Barack Obama sifno o wi ko adni Allah ko itto ɗum ha soro ladde ko ɗum saabi noon koye ndin mbadi o sali tigui ndeɗon sifande o holliri tigui wonde o yadani e ndeɗo fedde o tawtottake batnu kadi ko jaltowo e fedde nde noon joɗima e ñalawma hande o koɓe sappo e ɗiɗi leydi ɓe gonno caggal nde dowlaji denduɗe Amérique yalti ɓe keddima sappo e goo leydi ɗum woni ndi leydi wiyetendi Australie leydi wiyetendi Brunei leydi wiyetendi Canada leydi wiyetendi Chili leydi Japon leydi wiyetendi Malaisie leydi Mexique Nouvelle-Zélande leydi Pérou leydi Singapour e leydi Vietnam ko ɗeɗo sappo e goo leydi keddiɓe kolliri noon kamɓe foof hayso oɗo dowlaji denduɗe Amérique yalti haɗataɓe kay kamɓe joɗade jonde mabɓe e gollade e golle mabɓe saabu eɓɓore nde ko eɓɓore wonde fayida no fewi e oɗo saaha joni noon caggal nde dowlaji denduɗe Amérique yalti e fedde nde e oɗo saaha ko leydi Japon ko kañum tigui woni mawɗo fedde nde. konngol meɗen mbaynigo haali Abouba mbiɗen oɗo ñalawma hande mo gonɗen ko ñalawma tediniraɗo rewɓe kono sikki ala kaalen cellal ɓalli neɗɗo woto fiye hoore so tawi a foogui neɗɗo ha gayni woto tonkumo e hoore woto fi neɗɗo ya hakkille an debbo loto ɓiye woto mettina ha piya ɓiye e hello e keeci ɗum addata becce e musoje ndentoɗen fiide sukaɓe kelle e keeceje ko ɗum woni ko addata becce e musoje ndentoɗen fiide yimɓe kelle hakkillaji kame koye ko ɗum addata rafiji kewɗi seɗen jiiɗi wurde gurdam moƴƴam jiɓene negde moƴƴani nguuren gilli nguuren nafoore nafodiren jarlodiren jafodiren gueno tawɗomo lesɗani walla ena joolam jaɓeeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko coordonné Abouba e musidɗo men banimen debbo Balila Gaya toon to RTM mo Kayi a jarnama no fewi musidɓe tedduɓe ɗe yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena.